weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to guetema to awoyni to fasudeɓe to madina alheri to kolomina to kuñankari to radio ligguey to radio tata cheikh oumar ko on takkusan juulam ha e nder galle talɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ɓoyata Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo leydi ndi o yaha to wuuro Rosso fawde tufere arwanide ko fati e mahgol pont hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal to leydi Sénégal goto e otoji convoi Macky Sall wonɓe tourné mene oɗo saaha joni to rewo leydi ɗi goto e waɗalaji mabɓe waɗi accident hakkude Matam faade guijulonam to leydi Mali biteɗo Ras Bage gonnoɗo e kaso oɗo saaha kala heeɓi liberté provisoire ñalawma hande o foofi kenal lakkitare to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara horejo leydi ɗi o rokki yamirore wonande kay mawɓe lamdam FPI yoɓe mbawa hutorade pavillon présidentiel e saaha kay ɓe ɗamini jaɓɓade Laurent Gbagbo to leydi Guinée Conakry soppude e rimdude leɗɗe e oɗo saaha joni ko interdit ha nouvel ordre to leydi Somalie ko janggo wari warto waɗi tigui e nder base militaire ko famdi kala yimɓe hewɓe mbasi hen fittade mumen hewɓe kadi mbarmi hen to leydi Afghanistan sagataɓe nayo wonnoɓe ñakkude sukaɓe ko fate haɓade polio kañumen pittali men itta fodde tata woɓɓe kadi mbarminama hen bisimilla mono kerki hotodirte joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e ɓalwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ha tengte fannuji ɗiɗi hen fannu goto so a ƴettiɗe leɗɗe fodde 17 rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade ɓe darataki kala omo safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leeci kala ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala jiɗɗo waɗanede listihar ɗaccata ko indema inde nene maɗa o haalanma ha cikka mata ko nder ɓernde ma o huuɗi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko mawɗo tawate ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Nouakchott omo jogui kadi base makko to leydi Mali to Nioro tawate toon ko miñi kono wiye Samba Sy on numéro mum ko 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskinallo safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo sheeɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo borogal ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal aroɓe yo gaddotto mbaɗiri ayiji mumen e safruji mumen ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp omo wiya kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe e kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗaɓe vocal uji yo mbaɗ insisté e kala saaha siftanamo wona sala siftinamo wona salade ƴettude mataw ko hewrede tan ceerno Djiby Sy komo Allah libiri gandal hande mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe walla mbiyen jam hiire mon eɗen gone talata 15 lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko miñi men sehil men saydou abouba hono noon mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudarɗen Sidi Wul Zahaf ko jagoɗɗo leydi ɗi kalfinaɗo ko fate e cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolori tigui wonde ñalawma hanki o e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe tato e jeetato neɗɗo kolkisano e nder holkiso he noon e nder holkiso he noon hen capantato e jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe kadi hollirama e nder ɓe cellano ɓe kadi hen goto hawre ladial caɓɓi hen goto hawre ladial capantato e jeenayo heddiɓe ɓe kefti cellal mumen hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula Sidina Wula Ahmed Eli ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate ndema altine hanki o jaɓɓima matériel kewɗo no fewi taw ko matériel haɓade ko fati kay e baɓɓatti woni criqueji wondude e kala fannu tenke e colli e dendagal kullon ñamon kala ko fati remru on matériel noon hollirama tigui matériel o ko kewɗo no fewi e nder on matériel noon hen sappo ko autoji taw ko autoji ɗi hinde tout terrain wondude ɗin autoji sappo ɗi hinde tout terrain noon ma taw toyi autoji sappo tout terrain ɗeɓe jogui noon guila 1960 guila 2018 wondude kadi e nder matériel kadi tawi hen sappo e jeegoma drone taw ko avion on tokson ɗin drone aji noon koko fati e fuufoji produit ji e ɗin ko wayno tenke ene e colli e ko wayno criqueji e dendagal gueɗe mbakon noon ko ɗum woni tigui liggey ɗin kono drone noon wondude e machine aji taw ko machine aji puufoji ɗina machine aji noon ene cenga e dow autoji wondude insecticide kewɗo no fewi e équipement jaadowo hen ɗum foof noon ko gam yidde kay wallidde e nder yidde wallidde ko fati kay e haɓade ñam kon guila e colli ha criqueji ha e tenke kala e nder leydi Mauritanie kanko ministre o holliri tigui wonde kay kanko ministre o noon holliri wonde ɗeɗon nokkuji ɗon ɗeɗo kaɓɓede kala ko haɓade kay kon ñamon e nder nokku to wiyete région occidentale e nder leydi Mauritanie kanko ministre o noon gueɗel hen kala o haalanama tigui hol nafoore mum o hollama kadi holno hutorte caggal ɗum noon o waɗi jillu makko kadi to dépôt woni dépôt ji mawɗi to ɗiɗon matériel moftete toon o wawi andude kadi dendagal matériel gonɗo toon ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Mokhtar Ould Hemeyna Amara o ɓuuri lollide ko Khattar noon Khattar o meeɗino wonde maire commune mo Ajoujef noon en tawi tigui e nder falde Atar en tawi e nder falde Adrar noon kanko oɗon noon kanko biteɗo Mohamed Mokhtar ɓuuri lollide Khattar oɗo saaha joni omo tawi juuɗe dadiɓe to commissariat central mo Nouakchott to commissariat central mo Nouakchott haala ko noon holko saabi nanggugol makko kono hakkillaji kewɗi nangui kay koko fati audioji ɗi o wanno e nder réseaux sociaux ji ko ɗum saabi nanggugol makko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men ɓoyata Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ɓoyata tigui kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ɓoyata tigui o yaɓana to Rosso noon nawatamo toon hollirama tigui to Rosso toon nawatamo toon noon ko wamma fawode kay tufere arawanide ko fati golle ma golla pont hakkude Rosso leydi Mauritanie e Rosso mo Sénégal ɗino on pont noon juuteɗi mum ene qiime ha 1,5 kilométre woni tigui 1500 métres ko ɗum woni juutendi pont o tijja toon noon ko ñande nogas joyi lewru juin gonɗen ɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pular seno mima to leydi Mauritanie koto Rosso tacciten payen to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal aden kañum e gollidiɓe mum ɓe koliri tigui wonde nder ɓe koliri e nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi e nder leydi Sénégal ko temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e tato neɗɗo kolkisa tumanoɓe yaa toon gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon nogas jeeɗiɗi neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe to ɓe tawa to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen ɗiɗo piccal capanɗe jeeɗiɗi % ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen jeeɗiɗi ko mimodirnoɓe wonduɓe rafio woni ko wiyete contact suivi nogas heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafio e nder ɓe cellano ɓe 49 tefti cellal men joytato en tampisande ma baltir banggue fofago goto kadi hawre ladial ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen président Macky Sall mo hoorejo leydi ndi gonɗo e tourné mum woni jillu mum taw ko tourné économique nder leydi he to rewa leydi ndi oɗo saaha joni
hollirama tigi o jaɓɓama hanki jaɓɓugal paydilgal no fewi e nder wuro Agnam Farba Ngom député maire mo Agnam waɗi mobilisé ko ɓuuri hewde e falde ɗe kay wawi arde jaɓɓade horadio leydi ndi hono jaɓɓugal o jaɓɓatto ngal hollama tigi hono maggal molantede wongal molantede Allah hono mum meeɗani yiyede walla hewani yiyede e nder falde Fouta ha tenti noon e ngal ɗon jaɓɓugal ngal jaɓɓa hande ngal kanko Macky Sall noon o holliri hen weltare makko mawde no fewi o yetti o mani Farba Ngom sehil makko Farba Ngom kadi holliri hen weltare mum mawde no fewi kañum e hoore mum yettimani Macky Sall horejo leydi ndi ene jeeya noon ko tigi jeeya tigui ko ɓuuri addutemo toon noon to Agnam ko fati kay e udditgol oɗon hôpital ko fati udditgol oɗon hôpital tawa ko hôpital mateɗo toon e oɗo saaha joni e nder wuuro Agnam on hôpital noon o innira ko hôpital Abdoul Cissé Kane ko mo Agnam ko noon tigui hôpital o innira ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal e nder leegal bitegal to Thiès jen to Thiès telner leegal bitegal jama jen to Thiès noon ko goski gorko goto tawa ine wara ine wedda e nder fosse e nder puisard noon woni balkato ndiyameje kewɗe kewi fottude ha tengti ndiyameje diƴƴen duusuji ko hen tigui o tawama wedda konko kina goski noon tawama tigui ko goski chauffeur taxi goto biyeteɗo Cheikh Mbaye mo yarano duuɓi 50 kanko noon ko guila nogas e tati lewru avril woni tigui guila e nder lewru korka ko guila nden o wayri yiyede ala kala so yilano ko donkunoɗo yitede ko oɗo saaha joni ko ñalawma hanki altine hanki koski ki yiita e nder puisard bedde e nder puisard goto taw kadi waɗɗani galle makko hollirama noon e saaha nde o yiita nde tawa kay bandu makko kala gasi gamotinde ha laaɓi ko gollotoɓe e gollide witende LONASE kañumen tigui jiiti goski ki e nder o tawarama noon comci o heɓtinira ko comciɗi o ɓornino wondude e darab taw ko cuddiɗo makko rokkunomon e ɓoggol ene haɓɓa e jungo e juuɗe makko ene haɓɓa e koyɗe makko taw kadi ne teska ene ɗamina ko ngol ɓoggol woni tigui ko yoɓi warɓe moɓe joɓiri fittandu makko Cheikh noon ene acci sukaɓe jeeɗi ɗum omo ɗacci sukaɓe jeeɗi e oɗo saaha joni noon yimɓe tato puɗɗima nanguede kay walla puɗɗima noddede yeeso police e baadi losgoji ɓen tato noddaɓe noon hen goto ko joom suudu makko wondude e ɓiyi ko goto wondude e goto e baaɗi ko hen ko ɓeɗo tata puɗɗino nder yeeso police mo commissariat central mo Thiès losgoji nanama jokki hen ɓe noddira noon koye mbadi enquête ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal hono mbirdude gardidi kabaruji men goto e werlaji taw ko autoji cortège gondude autoji Macky Sall cortège mum wonɓe tourné mumen oɗo saaha kala to rewo leydi Sénégal goto e autoji ɗiɗo waɗi accident o noon waɗi tigui ko dow lawol hakkude Matam faade Guijulon e tolno wuro witego Wudduru jolno e auto noon ko biteɗo jolno e auto noon ko biteɗo Abdoulaye Mbaye Pekh wondude e Modou Bara Dolly ko ɓeɗo gonno e auto ne gonde e chauffeur wondude e garde gor goto kamɓe noon caggal nde accident waɗi nde kamɓe kala ɓe nawama to hôpital ɓurɗo walla dispensaire ɓurɗo ɓattade on teskama noon ko biteɗo Mbaye Pekh o ko kañuma ɓuuri gañade hen saabu ko añon hewno heeɓi kelande e hoore heddiɓe ɓe noon hollirama tigui wondi heddiɓe ɓe noon kañumen keeɓi tan ko gartande tokosi seeɗa siftinde o noon ko oɗo accident woni accident ɗiɗaɓa kay e cortège a Macky Sall tugui kay ko tourné o fuɗɗi faade oɗo saaha joni caggal kay accident gadano wonno tigui ko auto ɓen jaydiyankoɓe witeɓe leeral netta ko accident mumen accident musɗo wonnoon ha yimɓe tato jaydiyankoɓe tato mbasino hen pittali mumen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder conseil présidentiel territorialisé mo Macky Sall jooɗi ñalawma hande to Matam kanko Macky Sall o holliri tigui wonde à partir de lewru juillet woni lewru dartondum kala joom wuuro tawateɗo e nder leydi Sénégal biyeteɗo ko joom wuuro kala ma jomum mbattu hebde muccas ha no hannirtini on muccas noon ko kala lewru maydu goto men kala ma heeɓa goto lewru mayi goto men kala ma heeɓa 50 000 francs CFA won ujunnaje sappo CFA ɗum noon ko kala chef de village tawateɗo nder leydi Sénégal Macky Sall holliri à partir de lewru juillet dartono ɗum maɓe mbattu hebde ɗum noon ko caggal ka yidde weltindeɓe e teskade kadi golle payjunde no fewi ɓe gone gollade oɗo saaha joni e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar tan memi to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena tuggi ñande goo lewru mai ha ñande capantati goo lewru mai maydudu to hollirama tigui dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkhane tawateɓe nder leydi Mali ɓe mbaɗi opération pattama lemijo molanteɗo Allah no fewi nder on opération noon ɓe mbaɗi ɗum tigui koye nder ndeɗon falde wiyete falde gourma mo daari nder leydi Mali yidde mabɓe noon e fandare on opération noon ko dendagal bandiji taƴoɓe tawateɓe nder nden falde kala wadde sécurisé ha tentingol ɗon lawol
lawol bitengol route national numéro 15 route national numéro 16 nde wonno kay ngol lawol ne jeeyati e laabi ɓurɗi hewde fayida no feewi saabu kay ko lawol commercial ko ngol lawol kadi ko lawol commercial hakkude gawo fade douane oɗon opération noon ɓe kolliri tigui ɓe teeɓima hen wat boniɓe hewɓe ɓe teeɓima hen kadi taƴoɓe hewɓe no feewi ɓe keftiniɓe kadi matériel jonɗo no feewi ɓe kolliri kadi opération o kala eɓe mbaddi ɗum coordonné wondude e dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama ha joni ko leydi Mali keddoren hono mbirden gardini kabaruji men talata hande o 15 lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho tribunal mo grande tribunal mo Bamako commune 4 mo Bamako rokki Mohamed Ali Bathily ɓurɗo lollude Raj Basse ɓe dokkimo kay yamirore yo foof kena lakkitare ɓe dokkimo ko wiyete liberté provisoire siftinde o noon kanko Raj Basse guila ñande jeegoma lewru mai o wonno tikkodira kasoji caggal noon ko syndicat ji ɗiɗi ɓen magistrat portinomo plainte taw kadi o portino plainte koko fate outrage à la magistrature ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollediɓe mum kala ɓe kay ɓe koɓaɗi ɓamini communiqué mabɓe mo tongode 4,9 ko fati e mboroso coronavirus ɓe kolliri noon on communiqué noon ko altine hanki 14 lewru korse ɓe jaltin ɗum ɓe kolliri ko 5,9 neɗɗo kolkiso noon e nder holkiso he noon hen ɗiɗo tawama ko fiɗaɓe mboros coronavirus ɗiɗo tawaɓe coronavirus kala ɓe tawati koto commune 4 hamo Bamako e nder bulletin mabɓe santé ɓe kolliri kadi ñalawma hanki o hay neɗɗo goto ala cafraɗo selli e coronavirus hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittade mum ɓe kolliri kadi nayo ɓe kolliri noon yimɓe 10 nana entiri nder cuuɗi cafridi nder leydi Mali en wonduɓe corona e nder ɓen 10 noon hen nayo no tampi sanne ma ballite to banggue fofango ɓe kolliri kadi leydi Mali oɗo saaha joni jogui 300 neɗɗo wonduɓe mboros coronavirus heɓaɓe safruji mumen e nder galleji mumen leydi Mali ɗon togui ko mboroto naati toon faade oɗo saaha joni eɓe jaara 14,150 ɗiɗo fiɗaɓe hen ujunaji 9,9 e 9 kepti cellal mumen hano hannirta ni 920 tato kawre ladial e ñalawma hande o kadi eɓe jogui 1,6 neɗɗo joñaɓe ne paadi holkiso mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen Tata Bamba Koyate ko jimannoɗo ngana woni tigui ko jaarejo ngana belɗo dande no fewi wonnoon kanko Tata noon o yalti aduna altine hanki o taw kadi o yaltiri aduna ko duuɓi 90 e hitande woni 71 90 e duuɓi e hitande wotere ɗum woni ko yaltiri aduna o wayrino yimede noon saabu kay guila rafi o hefti micro e juuɗe makko guila nden kay oɗo saaha joni ko jottinoɗo ko joni o altine hanki o yalti aduna ha joni ko leydi Mali keddoɗen altine hanki o subaka Sukela Mayga ko hoore jagode leydi ndi e laamu sabborɗum ñalawma hanki o teskama tigui guila subaka o fuɗɗima wadde jillu makko kay yettade dendagal mennoɓe hoore jagode mennoɓe wonde hoore jagode e nder leydi Mali kala e nder Bamako o yettima noon to galle biteɗo Soumana Sako o yeehi ha to galle Modibo Sidibé o yaaɓe to galle Mariam Kaydama Sidibé ha to galle biteɗo Ahmad Aga Hamamna ɓeɗo kala ko mennoɓe wonde hoore jagol menno wonde premier ministre nder leydi Mali woni mujiba jillugo noon ko yidde salmindeɓe kay e juuradeɓe e disnadeɓe kadi e namdadeɓe conseil aji woni tigui wajuji saabu kay ɓen foof ko mennoɓe wonde addiɓe leydi mennoɓe wonde hoore jagol leydi ndi jogade ɗumen expérience e ndina mbadi noppular heewide ni kala idiɗomo e suudu wimare en to jaalal dendagal ɗi nokkuji dendagal ɓen mennoɓe wonde premier ministre ɓe o yetti galle mumen moni kala holliri hen weltare mum mawde no fewi kadi doni momo wimo yo jogo jaam ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen no mbima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗen FPI ko landa Laurent Gbagbo ka ardi kana landa noon e oɗo saaha kala ɓe goni koye keɓugal molantegal Allah ko fati kay jaɓɓade neɗɗo mabɓe woni Laurent Gbagbo tijjani ñande 17 nduɗo lewru ndu gonɗen o hollirama noon e ñalawma hande o noon hollirama tigui wonde Laurent Gbagbo ko ñande 17 lewru juin arata ɓe kolliri kadi wonde Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi ndi Côte d'Ivoire o rokki yamirore ɓen kay ardiɓe landa kan ɗaminiɓe kay jaɓɓade Laurent Gbagbo ɓe dokkama yamirore noon wawde hutorade koɓe mbiyata pavillon présidentiel woni tigui nokku to président hoorejo leydi so ari walla sene yaha to heewi rewde to heewi jaɓɓede e oɗo saaha joni kanko Laurent Gbagbo ko ɗon tigui o rakka yo waw jipporade ɗon gam teddugal yam yidde teddinde mom kamɓe mawɓe landa ka noon ha tengti e koolaɗo
kuuɓala landa ka woni secrétaire général landa kam biteɗo Assou Addoum o holliri hen weltare makko mawde no feewi o yetti o mani oɗon biteɗo Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi ndi o holliri tigui Alassane Dramani Ouattara hokki ko waɗi ko ɗum noon e heewa mabɓe no feewi ɗum ne heewa mabɓe no feewi kadi o holli ɗum ɗon ne jeeya tigui ko wiyete réconciliation nationale woni tigui bellital hakkude leƴƴi e nder leydi hen ha joni kabru kam siftinɗon noon kanko Laurent Gbagbo mbiɗen ko ñande 17 lewru juin gonɗen ɗo yettoto tigui to Abidjan o yettoto noon ko sanga 15h45 minutes woni tigui 3h45 minutes ko ndeno yettoto taw kadi ko vol régulier ummotoɗo e kala saaha to Bruxelles ne ara leydi Côte d'Ivoire koye kallaɗo addatamo ha to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire koto leydi Guinée paaden laamu leydi Guinée holli tigui wonde kay tugui ñalawma hanki o altine hanki o ha nouvel ordre ɗo kay kala jeeyaɗo rimde walla soppa leggal koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe ko interdit soppude walla rimdude leɗɗe oɗo saaha joni e nder leydi Guinée kala didorno ɗum noon kay ɓe kolliri kadi hay rokkidde kayit kay wonde autorisation kuppoɓe leɗɗe hay ɗin kayitaji oɗo saaha joni ko interdit rokkidde ɗum noon kay ko caggal nde leɗɗe kewɗe nangga ene coppa tigui e nder ñande nangga tigui ne coppa e nder ɗiɗo préfecture uji wayno préfecture biteɗo Farana e préfecture biteɗo Madoum tawa leɗɗe kewɗe nangga toon ne coppa tawa wondani e yamoɗo ɗum noon holliri mette laamu ngu kay e rokkude yamirore oɗo saahaji walla haɗore ko fate dendagal coppugol leɗɗe e nder leydi e kala koto Somalie paaden janngo wari warto musgo waɗi tigui e nder leydi e nder Mogadiscio lamorgo leydi Somalie janngo noon ko wari watto ko sagata gorko kabɓunoɗo pittolo kabɓunoɗo tigui paftola ceinture paftola pittolo o fettini ceinture o fettiti hen o yoɓima pittali hewɓe no feewi kanko hoore makko o wasi hen fittade makko o hollanama ko famdi kala bilan provisoire gadano makko keɓɗen ko yimɓe sappo mbasi hen pittali men kene ɓuura temedere kene ɓuura nogas neɗɗo no yimɓe nogas kadi mbarmi hen o hollirama noon o fettini bombo o noon pettol makko noon o fettiri ɗum ko nder camp militaire goto e nder on ka noon ko ɓeɗon taw kadi ko saggataɓe ƴettunoɓe oɗo saaha joni rekkiri yinnoɓe wonde militaire ji wonnoɓe heblo mumen koye nder mumen o fettini ngol pettol hay oɗo saaha joni noon hay fedde wotere ala yeytiɓe janggo ngu kono hakkillaji kala keedi kay koye ɓeɗo seɓɓitiɓe wiyeteɓe chebab tawateɓe e nder leydi he koto leydi Afghanistan cakkitoɗen saggataɓe naayo wonnoɓe nder leydi he taw gonno koye ñakkude sukaɓe ko fate haɓade polio ɓen noon kañumen tigui mbaɗa janggo nayo men pittali men ittama tata woɗɓe kadi mbarmi hen ɗum noon ko talata hande o 1 korsen e nder région biteɗo Nangara ene tawe to funnague e leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.